kadi yettoɗa iɓe wiya ko ɓe yo ɓe ottu ko kadi joni on bakati yaya. Iɓe wiya ko ɓe. Woyo, woyo. Everybody say woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Everybody say woyo, woyo. Woyo, woyo. Ano makte ɗon? Fatmata Julde Diallo. Am sina weltare, parce que ɗum ɗo gila ɓe fuɗɗi organise de, ko hannde woni goome ari, mi neeɓi nande fii mum. Am leppi donki ngon. Te min kadi hawrodiri ko julde, ñande julde donki mi jibina. Donc anniversaire an. Ah, ɗum haray ko anniversaire on. Eyyi, donc min jeyi, no tawa e jeyɗo programme o. Haray meɗen weltori moƴƴa. Ɗum ɗo mottindira e famille, mottindira fulɓe, eɓe wona fulɓe fof e nder Gambia. Haray meɗen welti, meɗen weltori programme o moƴƴa noon. Haray yo Allah nawru yeeso programme o. Ko arata ɓe organise kadi hara no ɓuri ni kadi. Hitaande kala ɓura welde, ɓura ɗuɗude. Haray mi weltike moƴƴa noon. Haray kono no wooɗa heɓande ko yewta banndiraaɓe fulɓe heɓa wan tawde ɗo. Hannde ɗo kadi ko Fulɓe TV woni waɗde interview ɗo ni. Haray ko honɗum woni ko heɓanɗa e jama o? Haray ko mi anndinɓe, yo ɓe wakkilo, ɓe tawe. Parce que ɗum ɗo ko cosaan, cosaan Pullo Fuuta. Mooɓindiray kadi Fulɓe Fuuta ɓen. Eyi, a yiyay ɗo kadi yimɓe ɓe annda wayrino ɓo yiide duuɓi. Eyi, te holliray kadi cosaan, culture men on, culture. Culture Fulɓe Fuuta holliray. Eyi, haray meɗen welti moƴƴa noon. Ok, jarama. Haray meɗen wiide ɓe araali hikka ɓen, yo ɓe wakkilo ko arata, kamɓe kadi ɓe tawe. Inchallah. Haray meɗen welti moƴƴa. Eyi, thank you. Nene Bobo, yettan seeɗa, ko woni ko falɗa hannde ko inchallah. Honno makketeɗa? Ko Mariam Diallo. Miɗo welti moƴƴa ko mi wanjandi medi ko. Hannde mbiyaɗe ɗo? Oui, oui. Miɗo welti moƴƴa. Honno yewɗa e ɗo ɓe annda ɓe waɗi arde ɗo, honɗum wonno ɓe haalande? Haalande on ɗo arde ɗo. Miɗo salmini ɓe ɓe fof, lan iwrooɓe ɓe weltana moƴƴa. Ɓe weltike moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Mawɗo, a jarama, honno wiyeteɗa? Ko Alhasan Bari. Hassan Bari, honɗum wonɗa haalande ɗo, ko hannde ko tawɗen ɗo hannde ko? Ya, hannde meɗen nooti noddaangu United Zone Fulɓe, ko ɗum woni ko hewtini men ɗo. Ya, haray ko welo welo e weltaare woodani men. Nootagol si pulaaku noddi ko ma men nooto. Because ko ɗum woni mo woni jinngande. Ko fii pulaaku woni ko darni men, ko ɗum woni ko men darani. Ya. Ko ɗum woni ko addi men ɗo. Haray eɗen salmina fans ɗin fof e kala arɓe ɗo. Eɗen weltanooɓe, eɗen jarna ɓe. Eɗen nodda kadi mo kala yo daro ka woniri fii pulaaku. Haa hewta onon daraniiɓe kadi wonde winndude wowla. Menen kadi haray meɗen dari fii winndugol jannga. Ya. Jarama. Honno makkete ɗo? Aissatou Ba. Aissatou Ba, machallah, sanse on labama. Haray ko honɗum wonɗa haalande jama ko wonde arde ɗo ko? Ko United Zone Fulɓe woni ko nodditi hannde e nder leydi Gambia. Ɓay eɗen anndi United Zone Fulɓe si nodditi ko ma nooto. Machallah, yo renti ɗo fof no heewi. Haray meɗen inna jama on ɓe jarama ko nooti noddande United Zone Fulɓe. Ɓay ko programme pullo, so pullo noddi ko e pullo nooto. Haray en anndi duusi ɗi wowani heewirde e programme, kono machallah, min hebbini ga, minen kadi miɗen welti ha, miɗen welti kadi onon kadi ko arɗo mon ko sadi mum ko tooli. Haray min inna hoɓɓe hettiɓe ɓen, ɓe jarama, ɓe wawali ɓen kadi arde, miɗen toroɓe ko arata, yo ɓe eto ɓe ara, ɓay ɓe yii ɗum ɗo, koko welini, koko fotini, kala mo arali ɗum ɗo aray no humpa fewndo. Ok, jarama. On jarama. Ko Mariama. Mariama? Diallo. Mariama, honɗum wonde ko haalaɗa programme hannde? Ah, sina ko welo welo, meɗen welti. Hannde ko leppi donki. Yelaande nde ɓe neeɓuno habbaade nde hewti. So haray meɗen welti. Fof ari, so pullo noddi, pullo ko yo nooto. Haray meɗen welti, fof ari, ɓe noddi, fof nootike. Haray ko ɓe nata ɓe fof ɓe jaaraama. Ko ɓe weltike moƴƴa. Meɗen invite kadi artiste amen o Wanjam o ari. Haray meɗen welti ɓuri ɗum. Haray on jaaraama. Jarama. Jarama. An kadi wonɗo? Ɗum wiyetee? Fatmata. Welo welo sina men welti. Jamaaji ɗin nootike ko men noddi ɓe ko ɓe welti foto foto sina. Masamba minnete. Ah, Masamba, honɗum woni ko hannde aɗa jama, honɗum woni ko hannde hannde? Ah, sona jeunesse on yo motive o jokka suku ɗum ɗo. Parce que artiste men ɓen ko ɓe ɗo marɗe. Hono United Zone Fulɓe, ɓe invité jama on e hoore jokkere en, ɓay ko ɗum ɗo annduɗen fina tawa. Ɗemngal pullo, ko Allah okki en. Haray ko ɗum ko amantorde. Yo Allah on townu fii men. Mawɗo, a jaaraama. Ah, jam tun, alhamdulillah. Maakite ɗon? Miɗo maake Mouhammad Mouctar Ba. Mamadou? Mouctar Ba. Mouctar Ba. A, hannde kadi en fotti ɗo. Zone Fulɓe ko woowi kon tun. Hita on hita haray ɓe waɗi on programme ɗo. Hannde ɗon, est-ce que eɗa waawi men haalande haray programme hikka on? Ok, bro, haray mi weltanike ma e lanndal ngal. Haray men fuɗɗorno e bismillah. Miɗen tori kadi gayintagol, alhamdulillah. Haray ko non men fuɗɗori. Ko watti e muɗum, hikka men wanno programme o men faala ɓeydude ka men woowi waɗde ɗon. Duuɓi 6 meɗen waɗde o leppi donki. Ok, hikka ko adii ko meɗen weltano jama nootiiɓe men ɗo ɓen fow. Haray na o ma o fow meɗen weltani, jarni kadi nootaangu ngun. Sabu na hikka men hawri e saɗeele sattuɗe. Kono alhamdulillahi, banu Adama si tawi ɗa wondi e Allah subhanahu wa taala on, haray kala ka faala yaade a waawa yaade. So yii men sansi programme ji ɗin, men ɓeyditi artiste, international artiste. So ɗum haray ko faale weltingol jama on. Ko jama on no yiɗi Zone Fulɓe, ino wakkilɗini Zone Fulɓe, ko ɗum Zone Fulɓe kadi waɗata, wowlata ko waɗata. Kala ko ɓe wi ɓe waɗay, ɓe waɗay. Ɓe yaadi e Allah, ko Allah woni mi wallude Zone Fulɓe. Haray ko ɗon. Ok, a wi ɗo hannde o programme ɗo ko, o artiste o ko honto jeyaa, ko Gambian ka ko? O artiste ɗo ko from Guinée Conakry o iwri. Ko international artiste. So ko anndirton, ko Europe o duwano yaade, kono sabuuli ɗin e pulaaku ngun, ko ɗum waɗi o ari Gambia. O tawi ko ma o tawi e leppi donkin o. So haray meɗen weltano mo, jarna mo, ko yiɗi pulaaku ngun kon ɗum ko buy. Haray ko jama on lanndi fii makko, ɗum waɗi onon kadi yaaɗon ɗaɓɓoyɗon mo adduɗon mo. Ko jama o woni ko lanndi mo. Gila rowani e six édition, jama on no lanndaade. Hikka noon seven édition o, men inni ɓe inchallah, men addanay ɓe artiste. Ɓe lanndi ɓe ko hombo faalaɗon, ɓe wi ko Wanjan Dimedi. Wanjan Dimedi ino mo on set, imo waɗde perform. Ok, Moutar, sa ndaari, United Zone Fulɓe, ko sukaaɓe tun won ton. Moƴƴo boɗeejo buy waɗaama ɗo ɓe anndantaa ko mawɓe he arde e mum, kono yahaani. Haray onon tigi tigi on, hay yiɗon ɗo annde ko sukaaɓe tun won ɗo, kono waɗɗon waɗde kon, hay mawɓe heɗike ɗum waɗaani. Haray ko honɗum tigi tigi woni sigiri mon on, fii ko anndantaa ɗo, waɗi ɗo haa wona opposition, wona ruling party, fof haray no weltani on, jama o fof weltani on. Ok, ɗon kay mi weltora e lanndal ngal. Sa yi meɗen waɗde ɗum ɗo, haray pullo no anndira teddungal. E leñol men ngol hingol teddi, hingol mawni, ko leñol kadi ɓooyungol e hoore aduna on. Leñol ngol anndanɗaa gollidiino e sahaabaaɓe e annabaaɓe. Ok, sa yi meɗen dari dankaranni ko fii en heɗɗum ndimu men ngun. Sa yi iɗen jokka o Western Life, en anndaa cosaan men on. Kono sa ndaari jooni hannde o leppi ko mi ɓorni ɗo, hay portoojo on no soodude mo watto. Ko ɗum ko weltaare woni ka e amen. Ko ɓantaare kadi Pullo Fuuta. Vraiment, meɗen welti, weltori leppi donki. Kala mo yiɗa hannde, no mari, wantora leppi donki cosaan. Ɗum noon, definitely, meɗen welti, weltani on kadi. Onon kadi hiɗon hollirde, aduna on fof no yiide, ƴetta exemple. So haray ɗum ko welo welo mawngo e amen. Moutar, ay, mi lanndoma kadi, ɓaari, haray ko position mo jogiɗa e United Zone Fulɓe? Ok, haray machallah, ay ko mi woni hooreejo ka Sengo Islamic Council. Ɓay ɗon anndi, kala ka pullo woni, haray diina kan no ɗon. So haray ko min jogiti sengo diina kan, la mari assistant kadi, e jumaaje ɗe min adday ustaasiiɓe ɓe waajo ton, wonde min waajo ton. So haray ko ɗum on position mi jogi, mi waajoto kadi jama on fii anndita diina. Meɗen weltano Fulɓe TV, foti wona seeɗa. Weltano Jankajatu GRTS, weltano onon Mbaalo e Baaba. Definitely meɗen weltani on kala ka men woni tippude, hiɗon wattude. Meɗen weltani on foti wona seeɗa. Men jarni pulaaku ngun, meɗen toro enen Fulɓe ɓen fof waawe wonde huunde wootere, jogondiren, wonen neene gooto, wonen baaba gooto, yurmondiren, jokken enɗan. Sa wondi e goɗɗo, a anndiri e goɗɗo, o wondi ko ɓooyi, o woni jokkere enɗan. Definitely wonay welo welo mawngo, e waaway yiɗindirde, yurmondiren, si waawen nafindirde. So haray miɗo toro jama on en fof yurmondiren. Ta gooto añan goɗɗo. Kala ko waawɗa walde goɗɗo, wallir mo sabi Allah. Allah o, ko Allah woni ko yoɓata, ko Allah woni ko feƴƴinta programme ji ɗi. Definitely haray meɗen welti, meɗen inna on assalamu aleykum wa rahmatullahi. O weltanaama. E jarama.